assalamu alaikum haray mi yuri kam fop lalandi stay do jam alla taw haray do jam donc militaire be be natude nder quartier ji ni kala mo be yi suka be nangay mo wattani la moƴƴa nini hibe mari problème molanado donc on problème makko mabbe wawata yaade e suka ben ko manifeste to ko donc ko ma wobe yarato wobe ya wadana be campagne wobe daro sécuriser quartier ji din fi wata suka ben yaltu holla metu berne mudunde alors que undo wawata marsude suka ben fu surtout on yidundo ko bambe toni donc wattani la moƴƴa mi tori ko mi jeji on watan wilsindo mamadi dumba o mon o yiri o décidi puisque no o décidi ko Allah woni wawdon ko Allah woni c'est ko benta ko l'homme propose Dieu dispose donc en ya inchallah bawgal Allah ngal mi tori ke Allah yo Allah ittube e hoore meden mi tori ke Allah yo Allah hokkube ko be hirno o yi accident jondi din wadde be wonbe yaade wada o nouvelle constitution propagande don no yide o yi kala ko be yaari accident ji no wada ibe tappa himbe ibe bonna jawle be ala gollitirde saria si be do inni imposana goddo saria haray waten jabu sariaji mabbe di waten dofto hejen ka cuudi meden waten votam be fous constitution waten yaltam be fous manifestation hejen ka cuudi meden de en jokki haaju meden waten yaltu fiw waten yaltu hejen ka cuudi meden si nama ye heji ko cuudi meden don woni facile parce que sen yalti bidi gon tay be waray donc hejen ko cuudi meden enen kadi waten votanoybe parce que sen yaltal votanoy dembe sen yaltal soutien dembe be anda be yiltoto e gol lawngo be woni mudu puisque non ko enen wonbe jonnude force den yaade yen taw embe propagande mabbe den tiro do ko image meden ni be fala si be hendi ke image meden ni harelan ni Mamadi Doumbouya ko image meden ni fala fous wala wadde fous Mamadi Doumbouya gaynata sina yettugol photo ji menni inna Mamadi Doumbouya do hayso présenter ke candidat leydi ni butata ndi yarata yeso parce que di wonki ji ittade do fo gila lagene wiya lagene kambe kadi be ari be tokkitike dum ko be wawno arde be wawno jittindir di problème bi lagene hande bi yetti lagene en otage e hiya ko be sakkitorta don be innay nibbugol ko walata arata ko be dugol pegge ko pular molana ngal mi yewti on parce que den suti ko on kon yaade bay non mede holi mede felliti Mamadi Doumbouya nyanda gore fina weta nange fuday hara Mamadi Doumbouya ala ko lamu mede holi dum no mi holori non Allah ko wakkilo den en fop meden liton le combat continue jusqu'à la victoire finale waten hulu waten jenjo Mamadi Doumbouya be onno yide ko himbe be nunda se votani be do en légitimimo do hare problème burta tundude ko wadi gine goto hidam so jabido on signama contrat on jonnama budi on yaw votanon parce que élection hewto e do ko be fala yata élection dum kadi be jonno en budi ko yaya votana be force sa voti kadi ha be jodi ke arela nende kadi en onanalo camara wi kon wobe wakilo dès le premier tour ko Mamadi feƴƴu dès le premier tour ko Mamadi Doumbouya feƴƴu mori konde yalti in candidat du CNR din ko Mamadi ministre de administration du territoire Ibrahima Khalil Konde dugula ha hewti o neddo tafujo momi teddino mi sikkono be ko yimbe fewbe ala ko men c'est-à-dire mo maranɗa o jonnoya hari mede hulino mede teddinoɓe kono wallahi ɓeɗo ɓe bonni confiance kono yiyay si Allah lan non jaaɓi e yiyay ko ɓe sakkitorta ɗon mi toriki Allah noon e ko Allah on waɗa mo ronkata yo Allah ittuɓe e hoore meɗen ko ɗum ɓuuri wonde solution ko ɗum woni hunde moƴƴude nden par ce que lagine ƴettama notage jawle meɗen e fof ɓe lanniɗe bonude Mamadi Doumbouya o mon ɗo yiɗi ɗo on nisanay ɗum onon ɓe jokkuɓe Mamadi mi yiɗo way politicien ɓe koye wonɓe ka opposition dari ɓe darti haaloɓe haalaji ɗin fof ɓen kadi yeytawti Mamadi vidéo ji ni rumeur ji no wodi audio ji no wodi mi acca mi renseigne moƴƴa par ce que si mi aranoye ɓen woɓɓe maɓɓe aranayno lan privé no mi partage yewtereji maɓɓe de jaga ko popularité ɓe wonda ɓuude mi andali mayin toon